Jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Sar garti hannde oɗo ñalawma alarba hawre ko 12 lewru juin hitande ujunnaji 2024 addan ɗon habruji mon e ɗemgal pulaar ko jiɗɗon ko toon to États-Unis ɗum noon ko toon to Florida ene wayno tuggi hanki jamma walla tuggi hanki ñalawma ha oɗo jamma gonaɗo ene wayno ko toɓoji mawɗi mbaɗi toon toɓoji ɗi kadi ene wayno ko guure kewɗe surtout to banggue wargo Florida ene wayno oɗo sahaji goni koye wameji bonni toɓoji noon ko toɓoji kewɗi e kadi hono kanko gouverneur mo Florida DeSantis o wawi kadi wiide wonde ko nokkuji ko wayno Miami-Dade ko wayno Collier ko wayno Broward ɗiɗo nokkuji fof ene wayno ko yimɓe muɗum yo balle no gomori toon ɗum noon ko ndiyamaji ne kewi kadi ene wayno ko won nokkuji goɗɗi kadi tugnade kadi hande communiqué gummi toon to kanko bureau makko kanko gouverneur Ron DeSantis o wi wonde ko déclaré émergence kuji ko wiyete Broward Collier Lee Miami-Dade Sarasota ɗum ɗo ko nokkuji ɓurɗi toɓoji ɓurɗi hewde oɗo otoji nde no wonti hannde ko laaɗeni nde on woni hen hande habruji meɗen to États-Unis hono kanko goto gonnoɓe procureur on to Georgia biyeteɗo Wade ene wayno ko kañum hoore mum liggottono koye Fani Willis ɗon e nder jokkodiral ngal wadde CNN wi kanko mo ɗamini hay sinde wonde ko Donald Trump to heeɓi gagnade wotoji baɗoji ñande 5 novembre ene mo ɗamini ma ñaawe toon to Georgia sibabunde kanko Donald Trump naata e gueɗe woteji état Georgia o wawi kadi yeddude wonde ko jokkodiral makko walla ceelagal makko hakkude makko e Fani Willis ala foof battande jogui e ko fate henne ñawore hono kanko Donald Trump walla ka muɗum ɗum noon ko ɗum woni ko takkunoka ɗum woni ko avocat ji Donald Trump ko takkunoɓe mbi wonde ko sibaɓe jogui ngal ɗon ceelagal ɓe mbawa continde ɓe mbiya wonde procureur contre Donald Trump. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sar. Habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Italie hono kanko président Joe Biden ene wayno ko diwiɗo hanki ɗum noon ko yaade toon to Italie noon tawata toon ko bosu mbiyete ngu yimɓe groupe leyɗele jeeɗiɗi mo mbiyata G7 mbaɗo toon nguɗon bosu kadi en ɗamina hono janggo maɓe jaltin nanodiral ngal nanodiri pour wallude Ukraine surtout en koni wona $5 billion ɗum noon ko taw ko ñamani beele ɗum ɗon ne wawi wallude ɗum e haare nde woni contre Russie oɗon kalis noon e tugnade kadi habaruji gumri toon ko kalis moɓe guitti intérêt ji kalis moɓe nanguno e Russie tugginde guerre fuɗɗi hakkude Russie e Ukraine donc ɗi oɗon kalis moɓe guitti noon ko kalis intérêt noɓe mbiri ni ko jiita ɗum hono kanko président Joe Biden maw joddo kadi e Vladimir Zelensky janggo ɗum noon ko ciñodiral kadi jaɓodiral hakkude États-Unis e Ukraine ngal ɗon jaɓodiral noon ko noɓe mbiri ni ko jaɓogal patugal e sécurité hay so ɓe ciñodiri ngal ɗon jaɓodiral saabu tawde andaka oɗo saha joni hono kanko ancien président Donald Trump holko haali est ce que mo jogori continde wallude Ukraine so tawi o heeɓi laamu par ce que o haali tan o wi wonde ko so tawi o heeɓi laamu kanko ma o dartine haare wonde hakkude Ukraine e Russie ko yaaci kono o haalani holno dartinirta ɗum donc ene wayno ko hayso ko nanodiral waɗi hakkude États-Unis e Ukraine toon ɗum no yalti janggo hawnaki ngal ɗo nanodiral so tawi kanko Donald Trump o ari ko kanko heɓti laamu ɗum ɗon ngal ɗo nanodiral ne wawi o samminde ɗum donc wawi wonde fof ene wayno ko janggo andete holko ngal ɗon jaɓodiral gongal hakkude kanko président Joe Biden e kanko kadi président Vladimir Zelensky gardo toon e bosgu groupe 7 siftindon tan ko Vladimir Zelensky walla Ukraine jeeyaka e groupe G7 habaruji men international hande ene wayno ko hanki hono Hamas wiyanama wonde ko jaaɓi proposition ngaji mbaɗaɗi toon pour ko fate cessez-le-feu toon to Gaza kono e nder kayitaji jaltuɗi hande hono kamɓe Hamas ene wayno wiyama wonde ko won wayluɓe jiiɗi e ngal ɗo nanodiral waɗe ɗum noon waylo o kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hono kanko Anthony Blinken nde heeɓi ɗiɗon habaruji o wi wonde ko Hamas ene wayno jogaki anniya jabde ko wiyete cessez-le-feu waɗe toon to Gaza kono e wona Hamas caggal mum wonde ko kala ko nanodirta walla kala ko jaɓata ko fate o ɗiɗo proposition ngaji tugnoto ko e yidde leydi Palestine naɓe ɗum noon ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Égypte e Qatar e kamɓe États-Unis eɓen continue liggade hen ɗeɗo leyɗele tati fof ɓe mbi ko
ko Hamas namdi ko ɓuri hewde hen ko hunde wawde ɓeydede hen ko wawi won fof en wayno ko toon to Israël e tungnade kadi habaruji gummiɗi toon hono Croix Rouge international wi habrama wonno hon kamɓe Israël mbi maɓe continue yande toon to banggue hirnangue Rafa ɗum noon ko hawnaki jamma hande ɗum noon tungnade kadi habaruji gummiɗi toon ko jiida e ɗum kadi ene wayno ko kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa famille aji mumen ko continue hande ne nangga taw ko Hamas nanggui ɗumen ɓe continue ɓe mbawino kamɓe koye mabɓe wadde seppoji mabɓe wiide surtout yenna ko laamu Israël yo continue wadde peeje fof bawɗo wonde beele nanodiral ngal ene wawa yaadu yesso beele jamde dañe toon beele yimɓe men garta habaruji men international hande toon to Sénégal en wonni ko hande woni ñalawma gadon hono kamɓe leydi Sénégal ɓe puɗɗi wonde produise pétrole ɗum noon e wayno ko donc ɓulli gonɗi toon to ɓe mbiyata Sangomar woni ko kene wona temedere kilométre hakkude ɗum e Dakar ko donc koye maaje ene wayno ko toon woni pétrole on toyite ɗum noon ko hande woni démarrage oɗon ɗiɗon ɓulli noon en ɗamina wonde ko ñande fof en mbawi ittude hen temedere ujunere walla ha temedere e nogas joyi ujunere barigal par ñalawma ɗum noon e tungnade habaruji gumriɗi toon to Sénégal habaruji men international hande toon to Abidjan altini ɓeni ɗo en hono batu walla fedde wiyetede union des journalistes de la presse libre africaine en wayno koɓe mbawino hollude rokkude communiqué ɓe mbi wonde ɓe change bureau mabɓe noon ko bureau international e ɗum noon taw ko haali ɗum ko président mabɓe biyeteɗo Yahoo Noel e nder communiqué o hono kanko Yahoo Noel en wayno kadi o artirama yo continue kadi wonde président kono noon caggal mum ko teskita hen ko kamɓe kadi ɓe nomi secrétaire général neɗɗo goto taw ko Mauritanie biyeteɗo madame Maria Ladji Traoré donc kanko woni secrétaire général oɗo ndeɗo fedde kanko noon Maria Ladji Traoré ɓe mbi wonde ko neɗɗo tinniɗo no fewi surtout kadi ko neɗɗo dogonowo wadde ko kala ko fate jayndiyankagal beele ne jogo doole ene liggore kadi taw ko kalifagal ɗum noon ko sur le plan Mauritanie toon to Mauritanie e toon kadi to Afrique ene wayno ko kanko hoore makko ko ligguide no fewi pour wallude journaliste uji beele ene keeɓa renede kadi ne keeɓa ɗoftede beele kadi haade ko fate kala ko wiyete liberté presse ɗum ko toon to leydi makko Mauritanie e plan international beele ne wawi gonɗinede ko wawi wonde fof en wayno ko ɗum ɗo kadi ko kanko noma secrétaire général ndeɗo fedde wiyetede union des journalistes de la presse libre africaine habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Burkina Faso e tungnadi kadi e ko radio France international haali hono kamɓe organisation des nations unies ɓe mbaɗi ɗaɓɓade toon to laamu Burkina Faso pour yo waɗa enquête aji ko fate ko takkete e oɗo saha joni wiya yimɓe hewɓe civil enen mbala toon ɗum noon en wayno ko tungnade kadi halluji gummiɗiɗi toon en wayno ko ɗaɓɓade mabɓe nde ko sababude Burkina Faso kañum horum ene jeeya e leyɗele ciññinɗe wonde kani jaaɓi kala ko fate droit de l'homme ɗum noon e tungnade konngol makko kanko Volker Turk ko kanko woni haut commissaire toppitiɗo ko fate droit de l'homme o haali o wi wonde ko ñamdimo laamu transition gongu toon to Burkina Faso o ñaguima laamu transition gongu toon to Burkina Faso ngu o ƴefti responsabilité waɗa peeje fof ndu wawi ɗum wadde pour ɓeɗo civil en wiyeteɓe mbarama toon beele en enquête ɗum e donc tungnade kadi konngol makko kanko biyeteɗo Marta Hurtado kanko woni porte parole haut commissariat des nations unies partout des droits de l'homme o Burkina Faso waɗi namde ɗum ɗon ko par ce que Burkina Faso ne jeeya kañum hoore mum signanino convention ngaji patuɗe e nations unies ko fate surtout droit de l'homme oye ɗum noon eɓe ɗamini hawnaki laamu Burkina Faso ene foti jabade ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ko kamɓe nations unies e nder gomu mabɓe toppitiɗo ko fate droit de l'homme namdi enquête aji jo mbaɗi toon to Burkina Faso ando pour ande wiyeteɓe mbarama toon ɓe so tawi ko gonga walla wona gonga bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siltinɗon tan hannde ko alarba 12 lewru juin hitande 2024 yen mbal jaam on jarama ha janggo kadi sor jeewi